alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande ko eɗen yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof oɗo mboro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV arande on ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi ina jeeya hen budget mo ganduɗa wotanama gardiɗo leydi ndi wiide tan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati o yiiɗi ko wona hitande ganda ko wallide tigui yuman galle e baban galleji en caggal ɗum banggal jangde nde hande école udditi ma en gar e ko ganda ko kañum woni kadi ko woni nder jaydel ndi faade école aji hay caɗele muɗum joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe godditirten ko jayde gendire le soleil jayde le soleil noon ari tan e oɗo subaka e jangde nde no gardiɗo leydi yiɗiri ɗum ni noddude erago tan wiide yiiɗi ko kanto morero yo waɗe respecté woni tan heure ganda ko kañum taƴana janggoɓeɓe e jangguinoɓeɓe ɗum ɗon noon wiideɓe tan yooɓe mbat feere sukaɓeɓe programme be scolaire wona programme dewɗo e lawol ha joni tan fawo kadi e professionnalisme o arti kadi e banggal sukaɓe yooɓe dutto e jangguindeɓe civisme ko faye e jangguindeɓe aduna e tan needi ɗum ɗon ne o arti hen no fewi garene jayde las kañum noon e oɗo subaka ari tan ko wiide hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati gardiɗo leydi yiiɗi ko wona hitande woni année sociale woni hitande ballal wallide yuman galleji en e baban galleji en ha tan banggue frais ko way noon wawa hoybude e dow koyemoɓe ɓe garte gammu o kay saabu kamɓe jayde las ɓe garte oɗo mo ganduɗa kanko woni mama mawdo Malick Sy wiide tan ko suufi organique neɗɗo mo ganduɗa yete e banggal gandal muɗum eno gonki muɗum no wonirno ɓe garti hen e nder jayde las caggal ɗum garene jayde vox populi noon e oɗo subaka hande ari tan ko e wiide ko faye budget leydi meɗen Sénégal oɗon budget noon wonɓe gooti hen ɗum noon waɗama tan e ko ganduɗa ko kañum woni conseil des ministres dañnoɗo hanki oɗon conseil des ministres noon ɓe mbi ko tolne milliard uji noon ujunnaji 6 milliard e temedde 4 ɗi ganduɗa yete jogori faade tan koye yuɓɓinde gonki ɓe ganduɗa kamɓe goni sénégalais ji ɗi kanko gardiɗo leydi ha joni e banggal jangde o wi tan o yiiɗi ko école mo ganduɗa école dewowo lawol ha sukaɓeɓe gona sukaɓe gandal mumen wawa tan ƴewtidede e darde mumen garen ha joni e o mo ganduɗa kanko ni Ousmane Sonko to mairie makko to ɓe mbi tan to banggal poste uji ɗi ganduɗa o ƴewtidimo ɗum ko poste uji ɗi ndewani lawol neɗɗo goto ne yooɓe laabi ɗiɗi ɗum fo iwi e toon walla ma itte toon garen ha joni e jayde nde nde ganduɗa kañum woni jayde le témoin noon kañum ari tan koye caɗele école ɗe wiide école noon no udditi hande e alhamisa oɗo 6 lewru octobre ɓe mbi tan ɗo joni wonɓe ganduɗa yete ko wiyeteno ko woni ubbitay janggitay wona ko ganduɗa kay ene wawi wonde e nder leydi ndi saabi ɗum ko école aji gonɗe e nder caɗele ndiyam ha joni e tan wonde e caɗele ɗe ganduɗa yete ardoise uji janɗi e ko way noon ɗum noon le témoin ko hen ari oɗo subaka garene jayde wonde kañum tan woni jayde Walfadjri ne arti tan ha joni caɗele école o ɓe mbi école o udditi kono noon won établissement uji kewɗi ɗi ganduɗa koko dañi caɗele ndiyam Dakar Ziguinchor Matam e banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa limtaka ɓe mbi noon ko faye ujunnaje 6 abri ji provisoire nane nder leydi ndi ɗum ɗon ne ko caɗele ɓe mbi yete ha joni tan kamɓe jangguinoɓe ɓe ne aɓene joppo peɗeli kamɓe parents d'élèves uji woni o yummum e babum sukaɓe ɓe gam tan kamɓe ne darnemo ɓe ƴewte ɓe garti kay ha joni e ɓe ganduɗa ko kañum goni kosidep naɓe udditi walla mbiyen kamɓe ɗe konngudi mabɓe ɓe gaddi tan eko fayete e banggal jangde nde ɗon nane nder jayde Walfadjri ɓe garti noon e budget mo ganduɗa kay ene faane e tan banggal social hitande ujunnaje 2 e nogas e tati ɓe mbi oɗon budget ne tolne milliard uji
milliarduji ujunnaji jeegom milliarduji e tan temedde nayyi ɗum woni ko ganda kay ina jogori fanede hen caggal ɗum garen e la dépêche ɓe ngari noon koye omo ganda kanko woni Bocar Samba Dieye hakkude makko tan e CBA o ɗum ɗon noon lawol ɗo joni tottimo gonga saabu fawi dow CBA o milliarduji sappo e goɗi ɓe poti yobdemo ɗum noon ko caggal nde ɓe keeɓi immeuble uji makko tati ɗi ganduɗa ɓe jeeyi ɗum e caɗele daññode hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ɗum ɗon noon hande lawol tottimo kanko Bocar Samba Dieye commerçant mawɗo nannanoɗo maaro e ko way noon ɗum ɗon noon hande banque heeɓi walla mbiyen kanko heeɓi gonga e dow banque koye la dépêche woni ɓe garti tan e jayde l'observateur ɓe mbi noon ɗo joni e banggal liggey Ageroute caɗele ganduɗa yiyama hen ɗeɗon caɗele noon ha tengti tan e conséquence uji ɗi ganduɗa addi ɗum ɗuy ɗon conséquence uji woni taliji dañdi caɗele no feewi e tan ko faye dégradation walla mbiyen bonandeli taliji ɗi ganda suwa taw parɗe ɗeɗon caɗele fawi hen ɗum ɗon ne l'observateur waɗi hen losko yañgo ɓe garti kadi e budget mo gandani jogori faade kay e wallidde joom galleji en e tan ɓurde wadde feere ha tan gonki mumen wawa ɓurde webde saabu nanda gurdam dam eno wayi musde ndi e nder leydi ndi ha joni tan o mo ganda e tribunal mo Dakar ene jeeya kay ko ganda nawama toon e kawuji oɗo badɗo trompé cukalel dewel wonde muɗum ƴetti noon photoje muɗum e tan ko ganda kañum woni vidéo ji ɗi welani yiide waɗi ɗum walla mbiyen tan nani ɗum e réseaux sociaux ji ɗi ɗum noon lawol fawe makko jungo garene jayde les échos ɓe mbi tan to banggal kay Serigne Mbaye Thiam oɗo saaha gonki makko ya PS ene woni gonkiki welani hakkude mabɓe saabi ɗum noon kanko yiɗi ko lomtade Aminata Mbengue Ndiaye kono noon won suutibo konngudi wiide tan kanko konngudi makko ɗiɗo wona ko feewi saabu Aminata Mbengue Ndiaye ɗo joni wondani cellal muɗum wadde noon wawno moftude aɗa wiide tan kanko ko candidature makko ɗon ne wawno fadde seeɗa ɗum noon saabi dillini no feewi toon to landamo PS to yette garene ARMP ɗum noon cuutuɗo hen konngudi muɗum ko kañum tan woni Birahim Seck kanko Birahim Seck mo forum civil o wi tan ngal ɗon banggal kay foti ko ƴeewede saabu marché ji gré à gré totteteɗi ɗi kewɗi hen rewani lawol te koko gandani wawi wasde saabu wona ɓuural e leydi ndi ɓe mbi Adji Thiaré kanko noon e Kalifone Sall ka oɗon ne oɗo saaha koko woni ko ganda tan kanko cukalel ngel nde o noddani nde o wawa yaade saabu ɓandu makko welani garene jayde enquête cayande enquête noon are tiktoker uji tiktokeuse uji ganduɗa te nder leydi meɗen saabu hewɓe hen ene daña caɗele hakkude mumen e lawol ɗum ɗon noon ene jeeya hen oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kañum yete jaaga walla mbiyen tan joom suudu Thione Seck yumum Wally Seck nawimo e lawol ene wiye liw Faramaren kanko liw Faramaren noon caɗele dañoɗe hakkude mabɓe o nawa e lawol e woɗɓe ɓe ganda dañi caɗele e sutannoɓe konngudi ni ñaddine pawa e dow gardiɗo leydi ndi waɓe noon foof ene nawe e lawol oɗo saaha ɓe mbi noon ko caɗele ƴewtidade tan e kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni wonɓe tiktoker uji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jayde libération kañum tigui wuddata damal e oɗo subaka ari tan e banggal drogue kaleteɗo oɗo noon komo ganda ete ina heewi addande caɗele toon to Maroc to tottude bagasuji nawoɓe GP tawa ko drogue tigui nanne bagasuji hewɓe ina nangue saabi ɗum ko gueɗe makko e baɗe makko bonde ɗe o waɗata won hen none mabɓe nangaɓe saabu drogue maɓe battidi nannude woɓe totti ɗum GP oɗon fano koye debbo goto gonɗo to Thiaroye Azur kanko noon inde makko koko sowa oɗon debbajo mo ganduɗa yete o woni ko to diwan mo Thiaroye ko a gayɓe mbaɗi koye makko ɗum fano woɗɓe ɓe noon kamɓene won hen fawaɓe juuɗe hakkude tan centre ville to diwan mo Yoff e Almadi koye ɗiɗon banggueji oɗon drogue fonno
o yaade ɓe mbiyata ha joni axe Dakar Saly ɗum ɗon ne koko ganduɗa yette kamɓe drogue ummotonoɗo marago ine hewno faade tonete ɓe mbiyete Adji Thiare Diaw ha joni tan hakkude muɗum e Kaliphone Sall non dossier moɓɓe ko hande tigui e alhamis o foti udditede ko hen foti haalede hande oɗo alhamis hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Pili TV joni udditen hello wonko non tigi hettiyankoɓe en batta sono arde hello men wongo caggal nde min gaddi ko ɓurno tengtude e jayde liɗi hande noon eɗe anda gammu ari yettima ha paari ɗum ɗon ne ko samedi tan so Allahu lamɗo jaaɓi yimɓe noon goto fo laaɓi ɗi nan ƴetta ɓe ne paya Fouta ɓe ne paya Kaolack ɓe ne paya Tiwawon yo bang neɗɗo nani faya toon gam tan mawninde jibinande nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande ko wiide tan yahoɓe taliji ɗi yo Allah fawɓe e lawol jaam kono kadi saforeɓe ɓe mbatta hakkillaji ɓe gone ɓe jolne otoji ɗi ko yimɓe ko pittali yimɓe gone otoji ɗi wadde noon yoɓe ƴewno ɓe dogirta ɓe jaara seese ɓe jettoyo e dow jaam goto fo Allah fawa ɗum e lawol jaam saabu yete hande koko ganduɗa yete laaɓi ɗi so laaɓi ɗaati tan ina heewi musibaji ina daña hen saabu goto fo sene dogna mijota ko neɗɗo ne wawi dogde ha ɓooya waɗa pan e tali kadi ruttade tan wiide kamɓe dognoɓe ɓe yoɓe jogo panoji mabɓe panoji ɗum ko ganduɗa kañum woni panneau de signalisation panoji de détresse ɗiɓe jogotoɗi so neɗɗo yeehi ha dañi pan e dow tali yo gar so darni oto muɗum yaltina ɗiɗon tan panoji joƴƴina ɗum wawa andede ɗa e wonko kewi ɗon walla ɗa oto oɗon yahani koko dari hoto yejji kadi huɓɓude ɗum ko ganduɗa kañum woni lumiére uji de détresse muɗum so tawi oto o darima ɗum ɗon foof ne wawi wallide saabu so tawi oto o huɓɓani lumiére de détresse ɗum foof ne wawi addude caɗele woppite en haqqille yo Allah waɗanen jaami kisal hande alhamisa won noon ummotoɓe Dakar faade Daara Halayɓe ummotoɓe Mauritanie faade Daara Halayɓe ummotoɓe banggue goɗɗo hande gummoto yo Allah fawɓe e lawol jaam wona ko ganduɗa yete ko ɓuural kala duwawuji cuutaɗi toon yo Allah jaɓanen duwawuji ɗi waɗana en kadi tawede o saaha mo wuuri ya barke nelaɗo Allah ya barke jibinande nelaɗo hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko weltare tan min dañi e jooɗade oɗo plateau e artande surtout e haalde walla mbiyen tan yettade oɗo ñalawma walla nduɗo lewru saabu ko lewru ɓuural noon koye lewru ɓuural tigui jeeya saabu ɓurɗo ko Allah windi foof woni nelaɗo sallallah alayhi wa sallam koye nduɗo lewru mawninte jibinande muɗum Allah jarama on jarama hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tottude wanaadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah jaɓanen duwawuji kewoji banggue foof Tiwawon Kaolack Fouta e banggue foof on ɗon duwani kono kadi oɗon ñaague duwaw ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra ko Mansour Sow Elias Thiat janggal juma so Allahu lamɗo jaaɓi baba Moussa Niama ar addande on ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi